Nelaaɗo Allah sallallahu taala wa sallam omo heblo mbiɗen. O heblima, o fari, o fewniti mo, darima hono o way ko ni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sagata cemi semilo mo ñamtani yara mum dar daro. O sifottaake dabo, o sifottaake njool. Kono kala gorko o sawndiri o ɓuri ɗum laalagol hoore, hollude ko ɓuri windere nde ko. No poɗɗa fof. O ɓeydo ɗon seeɗa. Hoore mawndi. Leeɓi cukkuɗi ɓaleeji kurum jeesaaɗi jaartaaɗi waɗata karli no pamaro haaju ni. Corfi goɗɗoyɗe e hoore. Kala ɗo njiiɗa Nelaaɗo Allah, omo jogii yeesoode e daarorgal e coccorgal e butel laki e butel finu e mecekke e paakayel toksel ina e poos makko, kanko wiyetee man jantal mani am sorin, hay gooto nganndaani makko. I'm sorry. No English. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam, mbiɗen hoore sukkunde, leeɓi jeesaaɗi jaartaaɗi ɓaleeji kurum, leeɓi gonɗi e hoore ɗi ko leeɓi 11300, ɗum woni e hoore Nelaaɗo Allah. Ko hedde e ɓanndu ndu ko, ko 9036. So a renndini fof leeɓol ko woni e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hoore haa koyɗe, hawta ko leeɓi 21139. Duuɓi 63, ranwe makko ko leeɓi jeenayi. Jeegom e hoore, tati e waare, noon foti. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam tiinde toownde ni, jalbuɗo yeeso. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam cewɗo gemeneeji. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam ɓamtiiɗo poofol hinere ɓattinirɗo colli gite sabu moƴƴude mbaadi. So hinere naakiima, mbaadi boni, gite ngoɗɗondirta. So weeti ƴeewa yimɓe. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam, keewɗo leeɓi way way ko ñamambo dow. Ko ɗi tati, cils e paupière e sourcil. Mawɗi ɗi ngoni dow. Ñamambo dow, ñamambo les, jaaƴo ndaneeri yitere, jaaƴo ɓaleeri yitere. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓamtiiɗo poofol hinere mbiɗen. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam jaaƴo ceekol hunuko e lembaro taktak. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam tonni ɓutti gomsi gomoyni ɓaleeji ni elle cuppiiɗo. Ñiiƴe kerle ni cewɗe carŋe daɓɓe daneeje elle cettaaɗe joom yelde dow solaani ko noon fuɗiri. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam laaɓtuɗo ɗemngal uurɗo henndu hunuko. Kanko tan dañi so moosi ñiiƴe 32 ɗe fof njalta. Goɗɗo waawa waɗde so wonaa ŋaɓɓo hunuko. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam ɗakkude cewndi njurtiindi ɓaleeri kurum elle cokandi. Ko moosata ɓuri heewde ko jalata. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam cukkuɗo waamre, waare pamaro mustas. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓamtiiɗo leggal daande, naattuɗo hulɓuuma keefiiɗo geenol. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam mawɗo nofru, belɗo nofru, jooɗotonooɗo e leydi, wi asamaan otti na haani ottude. Alaa toon lelnde men salal so wonaa malayka na darii heen na sujjani Allah walla na darii na wi Allahu akbar. Ɓamtiiɗo sawtowol belɗo daande. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam toowɗo walabo, tekkuɗo seemde, ɓutto foloŋaaji, juutɗo korlal junngo, mersitiiɗo raɗo e ɗaɗi, hay huunde heen yaltaani. Jaajɗo newre, ɗaatɗo newre, juutɗo peɗeeli juuɗe, gulle peɗeeli ɗi ne mbaɗi dukkeeji, daiman dukkeeji leeɓi, daiman cegeneeji koltaaɗi. Ina winnda e junngo he bara'a, ko memi fof sellat. Soklaani winndaneede. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam walabo makko to bannge nano. Hettere tew ina ɗoon ina ɓamti seeɗa. Ina foti e ɓoccoonde foondu wiyaama na manki ɗum. No ɗum wayi fof no waɗi toɓɓel ɓalewel mbiyeten mbaalu Allah. No ɗum wayi fof leeɓi daɓɓi tekkuɗi ina puɗi ina taari ɗum haa hawri. Ina waɗi tampon, tampon Allah koko winnda. Holko winnda heen? Winnda heen ko ɗum. Bakin bakin tawajja haysu shi'ta innaka mansura. Taare, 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 huccu kala ɗo mbelaɗa ka ballaɗo. Kala jiiɗo ɗum ɓanndum harmi jayngol. Ɗum Salmanul Farisi yiirotono ñande are makko premier. O holi ɗum. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam pottiiɗo biiɗo loy. Wuuraaki nano, wuuraaki ñaamo, elle ka sajabin jullaare tandarma fertaande. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam wonaa ɓuttu gufu gafaajo ɗum noddi puuyndam. Wonaa cewngel karlingel ɗum noddi joote. Wonaa boɗewel booltel wiyee fuuñen, wonaa ɓalewel kurum wiyee dikkuru hoowayre. La, bayda daneejo tal, Musa bun jilluɗo mboɗeeri, gorko payɗo, kaarɗo mo mankaaka dépasse. Nelaaɗo Allah sallallahu taala wa sallam jaajɗo becce ni. Pamaro enɗi, joom sarraba. Leeɓi mawɗi no puɗe becce ɗe, haa taari wuddu e les simtimo mbaroodi ne lelti banngeeji ɗiɗi fof. Ɗaatɗo goolli, moɓiiɗo reedu, pamaro wuddu, taƴiiɗo dadorde. La sakakun wala didduhu. O wonaa molfo mbiyen koyɗe dennduɗe. O wonaa perlo mbiyen gasno la loy, o wi. Alaa fof ɗo wuuri. Jaajɗo koyngal, mawɗo koyngal, juutɗo peɗeeli koyɗe, pamaro tew, teppere toowɗo kolɗungel. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam heɓiima, dariima, fawi, feewnitiima, lootiima e biiri jam jam. Salligiima, taariima Kaaba laabi jeeɗiɗi, takki becce mum e damal ne wiyee Multazam. Duwaawu na jaabee ɗo.